Yogirete gandare hayo usmanare Usman Kamara jido lenyol darani do demgal bola yogirete gandare musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe aya Gounass TV calminaɗi teddude faade mon kala ɗo mbawɗon tawede e joklidi sikki ala konngol amen waynoto ko ɗo e wuuro teddugol ngo Madina Gounass on paami gongo Sinthiane ceerno sexiraji diine Sinthiango e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capantati jeegom ko saari sunna mbiyen ko rewde Allah tan e woppude kadi mum musidɓe tedduɓe e oɗo ñalawma hande kadi yewtere moɗon nde gandantuɗa ko yewtere wiyetede ƴogirde gandal nde min gaadi juɓɓinande mon e kala talata ɗo e ayaw moɗon Gounass TV e oɗo ñalawma hande kadi Allah moƴƴani en min garti e ndeɗo ñalade hande kadi wadde no min kewi waɗande mon e oɗo ñalawma hande kadi min garti ɗum noon yeeɓiyankoɓe tedduɓe so hawrite welede jeyɗo e ndeɗo ñalade hande noon nayoriɗe tan to banggue yewtere nde koto fewti e gandal tawi noon ngal ɗon gandal noon yowiti koto banggue gandal ganni ma mbiyen gande ɓaleɓe eko nandi hen ɓuuri tengtude noon to banggue safara ko ɗum jeeyi sababu oɗo ñalawma hande eɗen jaɓɓi koɗo tedduɗo mo gandantuɗa machallah ko keftinaɗo on noon fannu no fewi nde wonno eɗen gandi machallah ko dariɗo kono kadi ko keftinaɗo e ɓamtare ɗo ɓuuri tengtude noon ɗo e Madina Gounass kono kadi sababu teskade wonto ardi pelle kewɗe on noon fannu kono kadi won pelle goɗɗe ɗo woni cukka ha eko nandi hen kono noon enen cuɓiɗen yadude e makko koto banggue safara o nde wonno ko o laaɓiki mbileeki ɗiɗi ko ɗum jeeyi sababu oɗo ñalawma hande cuɓiɗen yadude e makko e oɗo banggue ɗum no musidɓe tedduɓe ala no mbatten so wona dokken koɗo men o salmina ko Sirif Ba. Assalamu aleykum ceerno Sirif. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Min calmitima min beltima min jarni on min jetti on nde min bismi on ɗo hande e nokku meɗen mataw kono mbiɗa ni en ɓooyi min ɓooyi nande jewte moɗon site o kadi amin jeeɓamo no fewi kadi amin belti e site he amin beltini e programme moɗon amin jara on kadi e darde moɗon no fewi no fewi no fewi miɗen ñaago joom baɗe bawɗe tan nde Allah nabrata yeeso nde Allah ɓeydata doole hattan ɓeyda cellal e bawɗe wawa on nabde ha ɗo jiɗɗon yettade ɗo Allah yettina on ɗon taw kadi koye welede Allah tigui caggal calminaɗi ko jettor yeeɓiyankoɓe tedduɓe on bismama e jaccigol yewtere meɗen nde gandantuɗa ko ƴogirde gandal comme no mbiruɗen ni tawi oɗo ñalawma hande jaɓɓiɗen ko mo gandantuɗa ko dillo to banggue safara nde wonno eɗen gandi to banggue safara ganni eɗen gandi ɗum nene kadi banggue hutortoɓe ko fewti e leɗɗe eɗen gandi won musidɓe ɓe gandantuɗa kañumen koye on ɗon banggue woni mo dillata eɗen gandi noon kadi safaraji baɗɗi fayida ina peeña hen kono kadi tawi kadi ko yimɓeɓe gandantuɗa ko humpitiɓe kala ko fewti e rafiji ɗum jeeyi sababu oɗo ñalawma hande cuɓiɗen yadude Sirif Ba tawi kadi comme no mbiruɗen ni koye on ɗon banggue to banggue safara ha eko nandi hen ɗum noon cuɓiɗen yewtude oɗo ñalawma hande koko fewti e seero holko woni seero kono kadi holko addata seero kadi holko ustata seero ha eko nandi hen ɗum foof ina jeeya e toɓɓeɗen jogoɗen yewtude e nder ñalade hande ɗum noon ceerno Sirif caggal nde calminɗa bandiraɓeɓe min dokkuma konngol calminaɓe gongol caggal ɗum kadi gartanamin holko woni seero holko addata ɗum bisimilla. Eyyi wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Lawol gongol min beltima min jetti no mbiɗa ni alhaali jewta ko fati alhaali fina tawa meɗen nde wonno hande noon ko weltare sababu ne mano ko taki mbimi ko weltare ko weltare wonde mano kadi ko Ousmane Camara Siraji Nana Diallo tofara mbiɗa Abdoulaye de ko onon tigui hande gari ɗo pulagu 100%. ɗum noon ko weltare kadi siftorde fina tawa meɗen hanki ko weltare kadi e andude heɗen joguino hanki ko mbaɗanno ɗen ha ina witta ɗum ina laara to yiiti ɗum ha wawa ɗum wattude e kesamagu hande o ɗum koye faydayagal jeeya ɗum ko on yetteteɓe kon janateɓe no mbiɗa ni en jahata caggal mbaɗardi fedde wotere ina wiye sewnde en ɗam fina tawa ko on fannu tan woni ko nde yahata kadi so Allah jaaɓi inchallahu taala ma on mbaw andude fedde nde walla ni hoɗon gandi nde par ce que wasani moɗon onon foof on mbasani wonde e mayre fedde nde ko fedde pulagu tigui pulagu cariɗo e aduna he kala par ce que wona leydi wotiri wona nationalité goto ko fedde fulɓe tan daraniɓe pulagu tan yiɗɓe fina tawa hanki ko fati e gurnam hande tan e joni no mbiɗa ni
ɗon ɗo calminɗen dendagal pelle meɗen dendagal heeɗiyankoɓe meɗen dendagal kadi abonné ji chaîne meɗen eɗen calminaɓe kamɓe kala goto foof ɗo wawi tawede e joknayi windere he mbawɗo heɗade e lefol ngol eɗen calmina ɗum eɗen jetta ɗum eɗen jarna ɗum eɗen mbiya ɗum toujours yo yimɓeɓe pot famde e ko fina tawa woni faaro men woni doole men ɗum noon ɗo kala mbawɗen tawede e joknayi windere he ɗo kala mbawɗen wondude e ɓesguji meɗen wata en jejjir wata en bopp wata en gaccu wata en belsido e fina tawa meɗen par ce que ko ɗum woni doole meɗen kadi ɗo mbawɗa wonde fof haysi a woppi ko maɗa ko la budde a nanggat ko goɗɗo ko e ɗum noon dekete e fina tawa ko ɗum gurdam sa woppi gurdam ma tan a natat e gurdam goɗɗo ɗum noon wata ko goɗɗo ɓuranma ko maɗa ha jejjita ko maɗa ko eyyi ɗon heɗen ɗon mbaɗa yimɓe rappel heɗen gandi noon waɗi ɓe ganduɗa tigui won kala hunde fina tawa iɓe jarani kono heɗen gandi kadi won kadi welsidiɓe kono wata ɓe belsino ko welsintake eyyi eyyi ko fati alhaali namdal maɗa ko fati alhaali seero ɗum fulɓe mbiyata ɗum tan ko fero eyyi sanani noon inde nde raɓɓiɗa jawande ni wayi tan no mbiyeten ni pali no français wiyata pali ni inde nde ende raɓɓiɗi ende yawni kono dégaji dégaji ndi watta e aduna de yaaji eyyi so en mbi enen kadi fero ko noon wayi alhaali rafiji par ce que fulɓe roroɓe mbiya fero woni nene ñabbeji par ce que aɗa wawi limtude ñabbeji jonɗi ko wayno ɗowdi wayno sanja ko wayno kulu ñabbeji kewɗi nan toon limte tawata ko fero woni nene majji woni bam majji e ɗum addi ha ko fero jibinta dendagal ñaw so en jiiɗi mbiyen presque e banggue reedu eyyi ɗum noon français ina wiya hémorroïde français ina ɗum wiya hémorroïde ina ɗum wiya gastrique ina ɗum wiya sifa colopathie ina wiya ɗum inde kewɗe kono kadi ko noon enen nesi ha faami heɗen mbiya fero moggo fero gappol feroji ɗi keewi sifaji donc firti tan ko ɗum ñaw mo ganduɗa ñaw populaire ñaw jaajƴo ñaw ɓurɗo hande tampinde ɓurɗo kadi lorde ɓurɗo kadi hande wawde jambidde e jambitede eyyi ɗum woni fero rafi mo kalɗa ɗo o omo waɗa noon manifesté sifaji kewɗi certuɗi omo adoro to jowru reedu ɗum woni ko adoto so jomuɗum teskaki han wiya ɗum ko ɗum golle puyɗe adoto wadde tan ko jowru reedu jomu reedu ndu yorat balɗiɗi bal tati taw jomuɗum yahani dow wuuro ha ɓooya noon ɗum wontoya goɗɗum wontoya goɗɗum wontoya goɗɗum so yeehi ha nangui noon hankadin ko ɗum ñaw tigui par ce que ɗum wawi feññinde hen ñabbeji goɗɗi ɗi ganduɗa soɗi peeñi tawata jomumen hankadin koye ɗin tan ɓurta wattude hakkille jejjetani hay ko fere ngo jibini ɗum taw noon ko fere woni sababu eyyi ɗum addi ha so tawi neɗɗo tini ɗiɗo symptôme ji e ɓandu muɗum ɗiɗo sifaji e ɓandu muɗum ko wayno jowru reedu walla ala reedu dogoru fof ko fero koye i arda heɓe reedu dogoru français wiyata dysenterie jomuɗum reedu ndu doga hay goɗɗum ha watta yiide ƴiƴam fof ko fero woɓɓe ɓe reedu ndu yoora ha jomum jooɗo balɗiɗi bal tati ha horoyade kene nanga keciki Moussa wona jomum sona yaha keciki tawata ko iki Moussa e nanga koyɗe ɗe jaaɗa jippo e koyɗe he ha ya e pele teppe he jomum ɗum wona so yeehi seeɗa tan teppe ɗe pele teppe ɗe jaaɗat koyɗe jaaɗa jomum wawata yaade distance juɗɗo taw jomum so yeehi seeɗa tan ko ma jooɗo adda taƴam ɓeram nanga hoore muusore nanga ɗiɗaɗi dande ƴeeŋa dowga on saaha arta e hoore jomum yeehi seeɗa tan guite ɗe mbano niɓɓat seeɗa ni ene yaada e neɗɗo ha neɗɗo watta nande goɗɗo e ɗum nodda noto taw nota taw ala nodduɗum ko ɗum addi ha fulɓe roroɓe mbi fero hanɗinat ɓe mbi fero wumnat ɓe mbi fero wofɗinat par ce que sifoji cifimi ɗo ɗi foof alaari a tawat hunde nan toon so koyɗe batti jadde ha neɗɗo hortima yaade ina nanga neɗɗo ha neɗɗo watta ha o jooɗo test wona hankkadi o wawa yaade taw hankkadi o wofɗi ko ɗum addi a mbi ina wofɗina ina wumna a yiyat gonduɗe fero wattat so yeehi ha so turima tan seeɗa so turtima tan yirle ha guite ɗe niɓɓa o wano jirle heɗo ni ha yaha ha ɓooya guite mbatta ustade jiiɗe ne yaha ha niɓɓina guite complètement ha neɗɗo wuma e muɗum taw wona cataracte taw ko fero wumni ɗum ina yaha kadi ha hanɗina
no mbimami ni neɗɗo yahata watta nande inde mum o watta notade walla o wiya onon kam hombo yewti yesso ɗo wiye ala minen ala mo min jii taw ko fero waɗata noon taw wona cheydani ko ɗum addi ha roroɓe mbi fero no wumna fero no hanɗina fero no wofɗina kono kadi ina bonna gorko ina haɗa ɓesgu debbo e gorko foof fero eyi fero ko ɗum addi ha ko ɗum rafi musɗo ko ɗum rafi tampinɗo ko ɗum rafi hande ɓurɗo yaajde sababu ni mano hande komin gollata ɗo ko ɓuri heewde yimɓe aroɓe ɗo ko ndin mbaadi addata ɓe par ce que ina yaada e debbo ha debbo o horo ɓesgu eyyi ina yaada e gorko kadi ha bonna ndiyam gorko wona gorko o ko gorko kono ndiyam makko moƴƴani wona ɗum haɗamo ɓesgu ina yaada e debbo e gorko ha so arenaki han dewgal bona hakkude mabɓe taw ala ko bonningal so wona fero par ce que ina waɗi looɓande wonde e mum gonduɗo e fero toujours yawan mettinde welata hay soko haala moƴƴa kalɗa e muɗum tan so arenaki tan jaaboto ko fewani walla ni kaɓon ina addana neɗɗo yawde mettude jogade ina wayla jikku neɗɗo ina wayla jikku neɗɗo ha neɗɗo o wonta goɗɗo sa ɓurani ɗum ɗo ninde tan mbiya ko cheydani walla mbiya ko dabraɗo walla mbiya ko ñamminaɗo par ce que a yiyat debbo gonduɗo e muɗum yahata ha jiiya reedu ndu ne maƴa to nder o sikka ko ɓiɗɗo woni e nder reedu he taw wona ɓiɗɗo jomuɗum farilla mum horo rewde lawol reedu ndu tedda guttuli ɗi surtout ɗi tedda an kadi jomuɗum kala ko ñaami horo ɗum dolde ko yaawi si ñaami bottari tan eto ndi dolde yaha ha hiira hay si turima han ɗeɓandi wulkude ɗum gandirta an kadi o natodire fero e nder gon fero noon ko ɗon won hen keɓata neɗɗo ɓe o yaha hôpital tan ɓe mbiyama ko estomac o wondi andi estomac ko kañum ko ɗum hen salndu e fero eyyi estomac ko hen tawa koye fero toujours tawa eyyi ɗum hankadi jomum wiye yo safre yo waɗane estomac yo safre estomac kala nde pottuɗa e gonduɗo estomac sa lamdima mo hen début o wiyanma ko adi ko reedu am ndu yoranno reedu ndu yoranno reedu ndu musanno reedu ndu ŋuranno ɗen gueɗe tawata ko omo haalade ɗum woni noon fero ko ɗum ñaw jaƴƴo Ousmane ko ɗum ñaw jaƴƴo no musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Gounass TV machallah e nde yewtere ƴogirde gandal en paami fero holno jaggirta neɗɗo so tawi ina ara e neɗɗo o sifaji ɗi jaggata e muɗum en paami ɗum ɗo a jarama no feewi so tawi neɗɗo yiiɗeɗo maale malla mbiyen so tawi fero jaggi neɗɗo holko o foti adade wadde eyyi so tawi neɗɗo fuɗɗi tinde hoore muɗum fero ko foti adade wadde foof ko yaade ɓattoyo caftowo leɗɗe ganduɗo sabuna aɗa andi en jawaki hôpital o kono heɗen gandi wonko ɓe jeeya wonko ɓe jeeya sababuni mano min kaldoɗo e maɗa o mi safriɗo ɓe ganduɗa jeehi fero naɓi ɗumen ɗo ha France walla ni fero heeɓi ɗumen France cafritono ha tampe garti ha ɗo cafrumi ɗumen celli eyyi won hen ɓe ganduɗa kadi wonɓe ha Amérique ferot heeɓi ɗumen toon tampini ɗumen toon garti ha ɗo cafrodirɗen e muɗum Allah waɗi alhamdulillah rabbil alamin heeɓi jaam e ko hedditi so jomuɗum tini hono ɗeɗo ni gueɗe yo dogan ganduɗo leɗɗe ko humpodira e muɗum o yewtana ɗum waɗa ɗum consulté o haala caɗele makko on ene heeɗomo wawa famde e hol sifa fero o wondi wawa walludemo he leɗɗe so ɗum ala so tawi jomum yaari hôpital so yeehi ha wiyama wondemana ko hémorroïde wondi walla wiyama ko estomac wondi walla wiyama ko gastrique wondi walla wiyama ko colopathie wondi ɗiɗo foof kala hen guel jomum wiya yo jomum ruttitano joom leɗɗe en fota famde ko fero tan woni e nder ɓandu muɗum so tawi noon wona ɗiɗo won hen goɗɗi kadi nan toon kono tawi noon wona ɗum ɗo jomuɗum hollama sifaji goɗɗi ɗi wawi famde e tan mi wi alhamdulillah rabbil alamin heɗen gandi wonko hôpital o jeeyi kono won kadi ko leɗɗe ɓaleɓe ɗe jeeyi par ce que hémorroïde kam fero ala foof ɗo mbawɗa hebde cafro ɗum e hôpital ha woppuma ha mbiya alhamdulillah rabbil alamin e kadi kono daño e leɗɗe ɓaleɓe eyyi ina daño e leɗɗe ɓaleɓe ha mbiya alhamdulillah rabbil alamin iwa ha laaɓate taw kadi artata e ndin mbaadi kono noon yahani tan wona artata sabuna fero koko jibidinte koni wayno mbimami joni tan tension ni a wawata yaade hôpital ha neɗɗo wanma test tension ha wima tension maɗa ko 0 ala o wiyatama tan ko 12 walla 13 walla 14 pourquoi woni 12 walla 13 walla 14 firti iwata ha laaɓa wala ferone wona ñaw mo ganduɗa aɗa wawi sellindema ha o majjame kala
degambo o waɗi e nder ɓanndu ma ɗo o waawi ñawnude e nder ɓanndu ma he ɗiɗo nokkuuji gonɗi e nder reedu ina waawi safreede haa sella kono addaani estomac e fero o selli omo waawi joncude baŋnge goɗɗo ko takata ɗum noon kañum yaadata ko e fonctionnalité ñaamɗeele ñaameten won ñaamɗeele ɗe ngannduɗaa kala ñaamde nde njiiɗaa Allah tagi waɗani neɗɗo e baŋnge alhaali ko ñaamata wonko ñaamde nde nafata e nder ɓanndu neɗɗo kono kadi wasata ko nde lori e nder ɓanndu neɗɗo won geɗe ñaamata mi totta en tan yeeru ko wayno ɓiraɗam ina waawi ɓiraɗam ɗam saɗa ñaama ɗum taw wonɗo nafata e ɓanndu ma kono ina lora ina waɗa activé fero ma ɗum addata fero ngo yahoy haa ngo waɗa élevé taw ko temps nde ñaamata ɓiraɗam sa accoyiɗam ñaamde haɗa safro yaha ɗon haa sella taw haɗata fero ngo ina e maɗa kono noon ɗo ñawnoɗo ɗo fero o ñawnoɗo on ɗumuna sella eyi ɗum ina heɓo e nder alhaali fero ko ñaw mo ngannduɗaa ko jirlotoɗo kadi wattamo ɓeydatamo doole kadi ko ñaamɗeele ñaamata sahaa fof ɗo gonɗa won ñaamɗeele ɗe ngannduɗaa ɗe jaadani tan e fero ɗum woni noon hannde ko ɓurten ñaamde ko so en jiiɗi mbi en nebbam hannde nebbam diwlin ɗam ɗo ɗen ñaameten ɗam wona diwlin moƴƴo sababu man o diwlin moƴƴo fof fendotako hay sa waɗi ɗum e nder frigo hay sa nawi ɗum ɗo ha to wiyete to Sibérie ɓe jiyata nangue hitande fof ko jiyata e nangue peut-être ko baltete a tawata toon nebbam no fendi donc nebbam pendotoɗam wona nebbam surtout noon gonduɗo e fero deuxièmement galas moƴƴani e fero ɗum enen fof heɗen gandi ɗum galas ko hunde ɓurde bonde e fero fawti hen ko oɗo meew condi mbo ñaameten jamma e ñalawma hande yimɓe fof kulti remde e gawri kala demɗo gawri sa heɓ ɓarani sak mais hon gawri ma ñaametake ɗum fof ɓuri bonde e fero ɗeɗo gueɗe noon ɓayte en mbawaɗi accude e nene majje e bamamajje noon ko kimaji ɗum kam ɓayte eɗen gandi en mbawaɗe ɗo accude wadde ndekete fero toujours dominat ñabbeji ɗi fof hande ko kadi ko fero domini dendagal ñaw hande ñawetenoɗo par ce que ko oɗo aliment woni ñaameteɗo ko ɗum addi ha fero e noon jogori doole ko mawɗo ɓurta jaggude walla ko suka eyyi kañum so tawi en latdima waɗi fero sukaɓe ngo heewani jaggude mawɓe ɗum woni fero hémorroïde jaltowo o eɗen gandi cukalel heewi toujours so yeehi dow wuuro so reedu yoori tan yeehi dow wuuro tan caggal ngal yalta kono nene natina ɗum fewna ha feewa so mawni tan ɗum majji ha laaɓa heewani nangude mawɗo eyyi ɗum on fero ɓuuri heewde tan ko e sukaɓe eyyi kono fero accani mawɗo accani suka eyyi accani mawɗo accani suka kono noon fero on jaltowo o mbo ɓuuri bonde ko e mawɗo mbo ɓuuri bonde ko e mawɗo par ce que mawɗo simbo nangi mawɗo han mbo bonnat less o te less o woni garanti neɗɗo ko less o waɗi neɗɗo so tawi neɗɗo ko ñamata ko kala hen ko yaltoyta hankkadi ko falotono ɗum yaltude ko boni par ce que ko ɗum faloto yaltude ko neɗɗo ñaami ɗum so boni tan hankkadi neɗɗo ɗo woni fof tawata hankkadi ko wona neɗɗo par ce que o fewata voilà ko suka noon kañum ɗum wawi dañde taw ko cukalel kadi on fero ɓuuri heewde nangude no mbimi on ni ko cukalel ina nanga mawɓe noon kono so nangi mawɗo tan ko catastrophe kono noon alhamdulillah rabbil alamina ina safro e leɗɗe meɗen e hôpital e meɗen ha sella to banggue hôpital noon mbiyani sellata kono heɗen gandi kamɓe ɓe jogui hen ko sifa opére kadi soɓe opéri ha caggal ngal waɗi défaut tan neɗɗo o heewani artude ɗo wonno sababuni man hankkadin tawat ko ɗen caɗele eɗen jeeya hen yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ko ɗum keɓno jomum yaada hen ha wona hankkadin ko kuus tan toujours ɓurte wadde utilisé e nder e gurdam muɗum wona hankkadin wawata dañde laaɓal ngal dañanno hanke heccangal wawata dañde lakkitare nde dañanno hanke heccanki nde mais so tawi ko he leɗɗe meɗen jomuɗum rewi leɗɗe kadi a andi kadi ko poɗɗa waɗandemo jomuɗum so hutoriɗe tan so Allah o jaaɓi tan jomum heɓtat hoore muɗum ha arta ɗo wonno ha ɗon waɗa hankkadin watta e wode yejjite ha laaɓa tigi a jarama no fewi ɗum noon ko siftinde moon musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Aya Gounass TV yewtere nde ko ƴogirde gandal kono kadi ko ɗumen o wiyete ko Sirif Ba mo gandantuɗa ko dilloɗo ko karallo ma mbiyen ko gandu ko fewti e safara ganni woni leɗɗe ɓaleɓe kanko woni koɗo e ndeɗo ñalade hande ɗum noon so tawi en garti on ɗon banggue ha joni ina teska oɗo saaha ɗo e nder Afrique yimɓeɓe nden jamonuji ɓennuɗi ko safara leɗɗe ɓaleɓe ɓuranno hutorade kono hande ina usti holko saabi eyyi ɗon ko saabi ko tan ko enen tan caabi ɗum nde wonno eɗen gandi fenade pentirande ha yooɗi fenade waɗande lasso ha weeɗi
enen ɓurani en gonga bansuɗo enen toujours sa wi yimɓeɓe ko moƴƴi e ko weeli hoɗum ɓuranma an neɗɗo fof wiyatama koko moƴƴi kono ala mo jahata tawa ina woppi ko moƴƴi ina woppi ko weeli ina he ko moƴƴi kala mbo tawɗa dulam tan tawata ko ina joncito ko moƴƴi ko ina jooɗi ga weeli ga ko ɗum addi donc on sifa ko en dominaɓe tan ɓeɗo addana ɓen ɗeɗo karalle kese gardi ko he dominde en e majjinde gueɗe men duttantomami tan koto banggue awɗele men hanki ko ñamannoɗen awɗele meɗen min kewani duuɓi kono ko min ganduno hanki so ndungu tooɓi ko gawannoɗen ndemen ñaamen hande hay hunde hen ala ko heɗiti hay hunde fof majji ɗum noon dekete so tawi wayi hono nda noon ete ko he ɗum sirlu wonno ko he ɗum gurdam men wonno ko he ɗum cellal men wonno ko he ɗum kadi gueɗe kewɗe gonno so tawi ɗum majji kesum ari dekete adduɓe kesumɓe la budda ko heɓen tan ndeweten par ce que ko rewni en heɓen ha boncitɗen awɗele meɗen boncitɗen sifaji meɗen fo ha laaɓi ko ɗum addata ha ndewende mabɓe par ce que heɗe nana histoire ɓe kaala nde tubakoɓe gari Sénégal ɓe gadi wadde installé pharmacie mabɓe ko Saint-Louis kono ɓe jooɗima presque 1 an ɓe ngala recette mais nde ɓe duttiti France ɓe kaaloy e laboji mabɓe mawɗi he ɓe mbiɓe ko gaddane min ko ɓe ñamata ɓe naɓi ko ñameten ga ɓe naɓi ɓe kolloy ɓen ɓe mbaɗɗum e laboratoire ɓe laari ɓe tawi ɗum ɗo ko sen ala hay goto ñaw hay ñaw goto ala ɗum ñamowo ɗum ne wawi wurde 100 ans 200 ans taw hay hunde ala ko jambiti ɓe mbiɓe ɗum ɗo ko ɓe ñamata ko on mbawata toon gollude pharmacie en tant que ko ni woniri ɗum noon naɓe kolleɓe maaro ko nden tuuse maaro fuɗɗa addede maaro noon kañum ko ma sinke wadde ko sinkete ko fof ko posone bonɗo ɓe gaddi maaro ɓe gokki tuuse maaroji gadi natirde he meɗen ga ko tuuse yimɓeɓe nodde tan addu carte d'identité ma tan bindanɗa tan totteɗa tuuse tan jomum en naɓa ñamoya koni yimɓe ñamiri maaro ha hande hay galle goto hande ala haaju e gawri hay galle goto e ɗum noon wadde noɓe kolliri en nineɓe ɗoɓe ndewani en ɗo ha ɓe keeɓi change ñamde men ko ɗon ɓe ndewani en ha ɓe mbawi change safara men wadde ko ɗon addi ha enen fof boppuɗen lawol joni ko lawol mabɓe ngol tan ndeweten ete ɗum addanani en hebde jaam ɓeydani en ko tampere e habre hande kala he meɗen mo jiiɗa ina haaɓi mo jiiɗa he meɗen fof ina heeñi mo jiiɗa he meɗen fof ɓernde ne faaɗi muñal usti te fulɓe hanki ko remoɓe aynaɓe e awoɓe te ɗeɗo gueɗe tati wonko ɗe janguinta sa woni demowo la budde gonata ko neɗɗo muñƴo sabuna ko waɗi gawri e leydi handi fuɗi handi mawni handi ñaama ko muñal fulɓe ko muñɓe gonno hanki sa woni gaynako la budda ma gona neɗɗo jurum ndeero sabu ɗum ɗo ko degginɗa anda to fayi anda to jaam woni anda to ñamde woni anda to yarde woni ko an naɓata ɗum jarna ɗum ñammina ɗum ndekete fulɓe ko joom jurum ndeeru en gonno ay subalɓe ɓe toñeten saaha kala e waktu ɓe en calmini passage hande ko jihar mabɓe wonno awoɓe sa woni neɗɗo gawo gonta ko neɗɗo ñeeño par ce que sa jogaki technique a wawa nangude lingu e nder ndiyam koma jogoɗa ñeeñal karallagal payodingal nde mbawa jaggude lingu e nder ndiyam donc ɗeɗo noon so tawi an a woni karallo a woni jurum ndeero a woni muñowo sa yi hande heɗen mbayi no mbaɗen ni ɗum fof hande ina natti e meɗen ha laaɓi haɗa andi ko en wayluɓe alimaji meɗen ko ñamanɗen ko ɗum addi ha hunde wayli wadde ndekete wayluɓe ɗum ha jaɓɗen ɓe mbayli ɗum ɓe ndew ɓen en ndewaɗe mabɓe tan so en ndenaki ha so en ɓurani wattude hakkille en ɓurani ruttade finatawa meɗen en ndewaɗe mabɓe tan ha ila yawmi din tigi musidɓe tedduɓe ɗo laabti ceer a jarama no feewi Seydi Ba ɗum noon musidɓe tedduɓe wadde ɗum ɗo tindinde tan malla mbiyen jangguinde tan wadde ko ɓeyden ruttade eko wonnano hanki ko nde wonno eɗen gandi leɗɗe ɗe ko nafooje heddo noon kadi hewɓe ina goyto malla ina donki famde leɗɗe ɗe no kutorte ni e ɗum nene kadi ko beele ko communication o manki malla ko holno eyi to banggue alhaali holno leɗɗe kutorte ɗum ɗon alhamdulillah rabbil alamina ko ɗum haala mawka sababude man ko waɗi ɗum leggal kañum manque en hen ko joguiɗen hen hande ko ɓuuri en wawde tampinde ko ɗum addi a yimɓe ina kaala ko wasde jogade limite leɗɗe ɗe sababude man won hen leɗɗe kaɗani lammani
kono eɗe poori ko wayno kulhuli en joni ko leggal porgal a faami kono ngal haɗani ngal lammani sa urnima ngal hangal luuɓani so tawi noon hono ɗen e ko wona ɗen haɗa ɗe waɗa utilisé a anda yeru dose majje e neɗɗo mawɗo e tokoso e joom ɓandu e cewɗo e joguiɗo ñawyel par ce que leggal fof won ñaw mbo yaadata e nder ɓandu won ayi won leggal ñamata taw won rafi woni e ɓandu ma ko catastrophe ko loro ko ɗum addi ndekete ɗo e ma okkude leɗɗe il faut ko sabu Allah ganda enen noon en jangata par ce que ala meɗen fof hande mo jiyata ɗo iɗo ekkito welo immo tan sooda welo waɗɗo ala men mo jiyata ina ekkito moto immo tan sooda moto waɗɗo ala men mo jiyata ina janga oto so heɓat halis tan sooda oto enen en jaɓata jangude en jaɓata apprentissage kono noon ko ɗum hunde wande important so tawi kala ko mbaɗata so tawi a jangi ha a andi dose leggal ma a andi oɗo a sifodiri e makko a andi ñebbeji corɗi e nder ɓandu makko a andi fof e makko tan haɗa wawi okkude mo leɗɗe taw lorata ko ɗum addi yimɓe ɓe eɓe kuuli leɗɗe ɗe par ce que a yiyat neɗɗo okkeɗo leɗɗe yara ɗe lora ɗum ɗe dogna reedu ndu ha jomum losa hulta haɗe yiya neɗɗo okka ɗo neɗɗo leggal neɗɗo mema leggal ngal tan ballitte tan wonta neɗɗo goɗɗo ɗum fof ko wasde andude walla wasde heɗade heppere nde kalten nane nde wasde heɗade yimɓe ɓe ha ganda rafiji makko walla kadi neɗɗo ne ara ema suudma rafi mum haalan ma ko lorata ɗum ko taw won rafiyel gongel ina he ɓandu mum par ce que hay docteur ɓe jaati ɓe jaɓata pingude neɗɗo mo ganda ina wondi he jeunisse ɓe kam mbiyata jeunisse enen mbiyata iduru kono ɗum enen heɗen cafra ɗum ha sella ha sella kono docteur ɓe mbawana ɗum te ñabbiji kewɗi goɗɗi nan toon ɗi ganda ɓe mbadda ɗe majji haɓe tampa ɓe ɗon kono enen heɗen jogui majji gueɗal eyyi ɗum noon ko wasde andude dose leɗɗe ɗe e yallah ɓuɓanmo bab gollel min kanko adi kam haalande haala leɗɗe bab gollel kanko wi leggal no kala ngal hoyti heewiri ndiyam mbaɗirɗa ngal ndiyam ha ngal salɓiti ngal ɓuuri moƴƴude e neɗɗo noon ngal ɓurta yawirde natirde e nder ɓandu neɗɗo eyyi ɗum noon mi laatidimi tawmi ko gonga sabuna hay ko fayti haali jaram kala nde jarata hunde yo nde sew pour wawa e fottude ɓandu ma ko yaawi kono enen noon toujours en jaɓata toujours ko contraire wadde hay leɗɗe a yiyat neɗɗo heɓa ɗo leggal ngal haɗani wona Samba Signé wima haɗani waɗa ɗum e boutel tan waɗa hen ɗum ha fora tan ina yara ɗum bonnat ren ko yaawi awkama kadi infection estomac addanma caɗele goɗɗe ko wasde yimɓeɓe wadde attention andude leɗɗe ɗe addani ha yimɓeɓe e leɗɗe lori ɗumen ɓe kuuli leɗɗe ɗe ko ɗum addi ha leɗɗe kula ko yimɓe mbasde andude dose majje wadde ko ɗum addata eɗe gaña yimɓe wadde yimɓe kultiɗe ina mbiya eɗe gaña ko ɗum woni ɗon probléme o tigi ɗum noon a jarama no fewi machallah hande kadi ina teska e jamanu gonaɗo yimɓe hewɓe ina ɓuuri wawde woytade to banggue koyɗe musoje ɗum nene kadi holko mbawɗa artande en on ɗon banggue koyɗe musoje ƴe kam miɗa andi hayani hoore maɗa wona cafro kono haɗa andi ko kimaji watta ɗum e kono noon ɓaytono yimɓe mbawata accude ɗo mbimami ni ɓe kollama ɓe pamnama ɓe kalnama ala fof to haalaka radio ji kaali télévision ji kaali whatsapp haali tiktok ala fof ɗo haalaka e réseaux sociaux wondema no kimaji moƴƴani kono noon yimɓe gaccata gandal ɓaleɓe ne wawi safrude gandal ɓaleɓe wawa safrude o mo accani ñawnude hoore mum par ce que eɗen nana hay Diouf ina haala ɗum gueɗe kewɗe mbaɗe noon ɗo e Médina Gounass docteur ɓe ne kaala ɗum won ko neɗɗo ñamata ko wayno sukara defaɗo so ñawni neɗɗo ɓe mbawa sellinde basalle e juɗade e nebam so ñawni neɗɗo ɓe mbawa sellinde par ce que bonnat ƴiƴam bonnat won dégâts ji watta e ɓandu ala bawɗum wadde réparé so wona jomiraɗo joom mbaɗe bawɗe o ɗum noon ɗin dégâts ji so tawi neɗɗo ina teyow ina ñama ɗi on so ñawi mon frère mbawɗa mo wiide tan ko bay ɗum tan mbawɗa wiidemo par ce que neɗɗo ne ko hakkille waɗana neɗɗo safrat hoore voilà neɗɗo ko hakkille waɗana hakkille noon ɓuuri wonde e ɓuuri fodde wonde koko nafata neɗɗo o wona neɗɗo o ina loro taw omo waɗana hakkille par ce que neɗɗo Allah andu aduna nde tagi neɗɗo Allah andu aduna nde tagi neɗɗo nde Allah andi aduna ha pari tagi neɗɗo ndekete ko yo neɗɗo waɗ adapté wuura e aduna no neɗɗo pewnuɗo oto andiri laawol ni nde tagi nde fewni oto donc hunde fof ko ma ganda taw adine nde nde mbawa addude ko fawoto hen ko nde feewa ko ma bool jooɗo nde fondene omɗogo e kono noon so tawi yimɓe ɓe ganda ɓe mbaddata hen tan ko ɗum woni caɗele ɗe
gurdam neɗɗo so neɗɗo watti hakkille hoore muɗum hakkille ɗowat ɗum taw heɓani caɗele hay goto ko noon so tawi jomuɗum hutorani hakkille mum hutor tan ko yidde mum jarabi gonɗo e muɗum yidde mum tan excitation muɗum ɗum tawata ko ina hawni de Ousmane tawata ko ina hawni sabuna wonɗo hakkille heedata neɗɗo heedantama ɗon han ko kalanmi ɗo ko sa heɓɓorima ɗum hakkille waɗi ɗum e nder hakkille ma tan a naftorat kono so tawi woni an hakkille alani e hoorema saka ko keɗorɗa hay sa heeɗima ko kalanmi ko ala ko keɓta hen ko nafma ko ɗum wadde ndekete hakkille ko kañum toujours hay nder Qur'an aɗa nana kala ɗo Allah haalta wiyata kaldami koye joom hakkillaji en donc joom hakkillaji en kaldete hakkille noon ala mbo ala ɗum heddi ko won hen e won hen e won hen goto foof e ko Allah newnan ɗum yo hutoro e nder hakkille muɗum tigi musidɓe tedduɓe gonɗen koye wattan nden ɗon yewtere nde gandanduɗa ko ƴogirde gandal e oɗo ñalawma hande Kawsirou so tawi kadi min gartata tan koto wattanto nde wonno eɗen gandi a haali rafiji ɗi soɗi jaggui neɗɗo holno wayata to banggue rentade kadi an hol konngol ngol joguiɗa ngol mbawɗa rentide neɗɗo to banggue rafi mo kalɗi no woni iiduren e ko nandi hen eyi du passage mi waɗa hen publicité seeɗa en calmina hen sewde en ɗamnaɓe en jejjitaɓe hay lawol gotol eyi ko fati alhaali e reno ko adi foof mbiyeten yimɓe ko yo yimɓe ndeeno ñamde nde ɓendani ñamde yorde moƴƴani e neɗɗo wona dow wona less wona hay hunde ala ko moƴƴi e muɗum deuxiéme yo yimɓe gaccu ñamde wande nebam gayna tan jara ndiyam moƴƴani surtout ɓuɓɗam moƴƴani ko ñaw addata ko caɗele addata ɗum jippoto e koyɗe ha addoya e goɗɗum troisiéme ndentoɗen ñamde ñama tan lelo wasa yirlade wasa yandade kala ñamde noon ko nde hoyti kala ko nde weeli kala ko nde newi reno tan ñamde leloɗa hande mbaɗa noon janggo mbaɗa noon faɓi janggo mbaɗa noon moƴƴani ko ñaw addata ɗum koko rentete troisiémement ndentoɗen walla quatriémement ndentoɗen yarde jarameje tekkuɗe gila e boisson tekkuɗo ha e tufameje tekkuɗe kala ko yarete ko tekki jaafoɗen ɗum ɗon ndentoɗen ɗum wona hunde addore cellal ndentoɗen fawnidirde ñamɗele neɗɗo ñama ɗo buna nden ɗum ala effet ji négatif ne wawi ñamde buna ñama sere ñama goɗɗum ɗum ɗon kayre foof nde ala no mbimi on nane ni ñamɗele meɗen nden ngala hay goto posone ñamɗele hande ɗe reno fawdirde ñamɗele ɗiɗi tati sa ɓurani ande ñam wotere sa pari gacca hande dola nde puɗɗa ƴewde goɗɗum kadi ko mbaɗɗa e nder reedu ma mbasa fawdirde ñamɗele so yeehi ha hiiri neɗɗo yo rento ñamde teddude kadi kikiɗe kadi neɗɗo yo eto hirto law haade mum julde gueƴe hay sinno tawino ko julgol gueƴe tan heeɓi caggal nde hirti ɗum ina yoni ko ina dolnamo ñamde nde o hirti nde beele o wawa walde o ɗano taw ñamde nde walani e nder estomac makko taw nde eggi nde yawtoyi nde yeehi ha kuusa par ce que ñamde walde e estomac ina addana neɗɗo caɗele no feewi addana yimɓeɓe gueɗe kewɗe ganduɗa koɗe tampinoje par ce que ñamde fotani walde e nder estomac ko ɗum addi ha ñamde law haadema ɗanade taw ñamde yortoyima ha immima estomac ina walluma keɓa ɗoygol moƴƴol mbawa ummade wendogo tawa ala caɗele no musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe yewtere jogirde gandal machallah ko ɗo woni ɗo tongueten kala ko yewitino e yewtere nde dokkodiren aadi e sahaji goɗɗi so hawri tewelede jeyɗo eɗen gandi kadi ma en garto e makko yewtide fanno goɗɗo ɗum noon min dokkuma konngol mbaynigo mbaynodiren Ayaw Gounass TV ha saaha goɗɗo eyi no mbiɗen joni tan eɗen calmina dendagal e fidèle auditeur ƴeewoɓe Ayaw TV eɗen mbawi tawede kala e joknayi windere he eɗen jettaɓe eɗen jarnaɓe eɗen mbiyaɓe yoɓe jokku golle enen heɗen jokki golle ko ɗon kadi calminten dendagal pelle meɗen no mbiɗani jogirde gandal fofof eɗen calmina hen rendo meɗen ko sewde en ɗam no fewi eɗen juuraɓe eɗen jettaɓe eɗen mbiyaɓe tan e ketki moƴƴi e mabɓe inchallah jarama no feewi yewtere ƴogirde gandal weltorima e jaɓɓadema e ndeɗo ñalade hande machallah ɗum no musidɓe tedduɓe ko enen kala nandi ɗum
ettoɗen naftorade ɗum kono kadi ettoɗen hutorade ɗum no haalirani. eɗen gandi comme no mbiruɗen ni ma gartoyɗo e sahaji goɗɗi kono kadi yewtude fannu goɗɗo nde wonno eɗen gandi ko foti haalede hen ko ina heewi kono noon ko waktu joguiɗen so waktu gasi tan e mbawru waynade ha saaha goɗɗo so hawru tewelere jeeyɗo. ɗum noon musidɓe tedduɓe e oɗo talata hande no hawre nogas e jeegom lewru jukko hitande ujunaji ɗe nogas e joyyi min garno fidde yewtere nde. en jetti to caméraman mo gandanduɗa ko Ablaye Ba yadude siraji Nana Diallo arno yettinde yewtere nde ko musidɗo mo Ousmane Camara Guido leñol ko ɗo wonno ko Sirou Ba aadi o ko saaha goɗɗo on jarama inchallah. Camara Guido leñol daraniɗo ɗemgal bula jogirede gandalari hayyo Ousmane Camara Guido leñol daraniɗo ɗemgal bula jogirede gandalari hayyo Ousmane omo jellitama jata hayyo jam e dañi jogirde gandalari